Assalamu alaikum derɗiraɓe am be laroɓe am. Inde am Abubakar Adamu Rais mo on ɓuri andugo be AA Rais. Channel amin je Duniyaaru Fulbe ɗo channel on je waddata ko larani Fulbe be ɗemgal Fulfulde be daraja Fulbe. Ha habre am bo mi yiɗi duniya lara Fulbe, anda daraja ɗemgal Fulfulde be tariha maɓɓe be al'ada maɓɓe. Miɗo yelina Fulbe janga wane e sai mi tawi hunde fere sai niyam wane sam, mi tawi yo ɓe ɓuri ma no mi tammi. Mi tawi Fulbe on ha université ɗo janga wane, nastan moftorde umma fiya ɓernde volwa kai hunde ɗo sai niyam. Mi yalti université ji jurbo bannin ha Nigeria be ha lesdeji amin seɗɗa ɗo. Dalila mai hunde mai sai niyam. Do mi wari moftorde fere on mi tawi Fulbe ɗo hatton wane, mi tawi Shuwa, mi tawi Kanuri, mi tawi Margi, mi tawi Goza, mi tawi Tera, mi tawi ansgol en fere je lutti ɗo pat ɗon. Min ma mi laati mi goto nder Fulbe je jangata ha université. Dalila mai bo useni mi yiɗi mi dasa hakkilo mon be laroɓe am, be nanoɓe am, be mawɓe amin, be mallum en amin, be jawro en amin, be sobiraɓe amin, be talaka en amin, be minista en amin, be mawɓe amin. Useni on wata hakkilo dow channel ɗo heɓa en yara ɗum yeso ko larani jangoɓe ba amin. Useni en yara channel ɗo yeso ngam ɗemgal Fulfulde be Fulɓe ya yeso. Ngam zamanu jotta ɗo sanji, sai ko televi sai ko téléphone vi. To dalila mai useni ta ɓe acca amin ɓawo, en yaha yeso be zamanu be duniya. Dalila mai bo useni mi dasan hakkilo dow mawɓe fu ɓe yerɓa ɓikkoye maɓɓe Fulɓe janga ha université. Sai natam yo mi lara Fulɓe ɗo janga, Fulɓe ɗo yaha yeso. Jotta to a yahi ha university fere a tawan himɓe 10, a tawan 6 ɗum Fulɓe. To mashallah Allah yaru Fulfulde be ɗemgal Fulɓe yeso. This na Kanuri Getirre bayi mu ne. Andi brother. No inda mai. Muhammad Adamu Dottiwa an ba no inda ma. Don derɗiraɓe am. Jotta e lara luttuɓe je waɗi wamarde maɓɓe. Enjoy the show.